We Mars Debbo JB Mars. Assalamu alaikum bandiraɓe to mbaɗon won enen gonirɗon kala on calminama woni kala indi mum yettoɗe muɗum hande noon eɗen ɗoyata e nder ƴella palle Dande Maayo ɗo to nokku wiyete unité central taw kadi yiɓi ɗum ko fedde ganduɗa hono GIE Jokkere Endam ƴella ɗum noon eɗen gandi ko ñalawma garowo ɗo ko ñalawma mawɗo ko e nder ñalawmaji woni ganduɗa ñande jeetati lewru men mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗum woni 8 mars taw ko mawningol ko fati kala ko yewti to banggue ndewago ɗum noon saabu noon so tawi en gari ɗo yete tigui rigui ɗoyata ƴella palle Dande Maayo ɗoyata ko fati e nokku ganduɗa taw ko pittimdewal golle yuɓɓinte ɗoyata ene hani men tawɗo sukaɓe susɓe joguiɓe semme taw ko sukaɓe rewɓe tedduɓe gam wawde waylude ko fati e waylo waylo kala ko yewti to banggue transformation men mbawa yetade yewtide mabɓe ko ɗum saabi jonde men ɗoyata to banggue kaɓirɗe ɗo noon men woni toon e banggue kawitore ƴe ko musidɗo men tedduɗo biyeteɗo Amadou Won wonande to banggue ƴella TV kanko yuɓɓintagal ɗon gueɗal eɗen gandi o saaha hande adunenkeygol kala ene jogui tigui rigui fayidagal ko fati ganduɗa e jeygol ƴella TV saabu ƴella TV ko ganduɗa ko télévision oɗo ko taw télévision fina tawa mo yuɓɓina ko yewti kala ko yewti to banggue aada e cosaan ko fati pitimrewo golle to banggue sport culture ala hay hunde ngakkani e nder ƴella TV ɗum noon saabi hande noon mbawen daraɗoyata so tawi rewɓe ene jubbine ko mawningol muɗum ene rewɓe ƴella ketani caggal saabu rewɓe ƴella ene jeeya tigui rigui e fedde wiyetede ganduɗa Dande Maayo émergent kadi ko darde tinde ɓe daari e nder hen ko ɗum noon koye tigui rigui oɗon galle taw ko galle golleteɗo gollal tingal ɗum saabi garden ɗoyata gam wadde mabɓe yewtere taw ko yewtere patamreɓe ɗum noon bandiraɓe ɓoyata joni rewɓe jewtidere mabɓe hol darde mabɓe ha tengti e hol beele mabɓe e nder oɗo ñalawma jogori mawnude o wiyete ɗum noon musidɓe tedduɓe nane mi wino men jokku golle so tawi en garti e sukaɓe yontaɓe taw ko sukaɓe rewɓe wonɓe ɗo e nder ƴella palle Dande Maayo eɗen gonɗo e secrétaire général mabɓe kankone so ari mo wawa sifanade en tigui rigui walla wawa faccirande en ɓe wondi ɗo ɓe holɓe wondi kanko ɗum noon kanko o wiyete ganduɗa ko Kadidou Mbodj Kadidou min calminima min juurimama kadi adduno kala en hettima oɗo saaha hande ɗo e nder ƴella TV min mbima bisimilla maɗa kanko woni secrétaire général o min mbima mbaɗana min présenté ɓe jotti en ɗo ɓe assalamu aleykum min salmini mi juurima salmini ko takki on e ko taari on e min ko Kadidou Mbodj wiyeteɓe komin secrétaire e nder GIE Jokkere Endam ƴella e nder unité transformation mo ƴella palle Dande Maayo mbiɗa wondi ɗo noon e yaaɗibam e liggodibam Maymouna Sy woni May e bébé Dieng bébé Habibou Maro aɗa woni ɗo e yaadimma e ɓiɓɓe yumma en ko Maymouna Sy e bébé Habibou Maro beele kamɓe eɓe jogui ganduɗa hono gollal ko wayno poste e nder fedde nde eɓe jogui poste e nder fedde he poste uji ɗi minen ɗo bébé o yeeyi o somoy o adda min mbayla ɗum Maymouna Sy kadi e min kadi min jeeya min jeeya aɗa andi jeeyi sababu nde ɗo jonde hande ko wonande mawninde ko wiyete 8 mars woni journée mondial de la femme hol beelemma e ɗum ɗon mawninde 8 mars o minen komin rewɓe hamin jiiɗi mawninde koyamen joni ko ɗum tagui addi min ɗo kadi hande hamin mbaɗa représenté koyamen hamin kaala pour 8 mars garowo hamin jiiɗi gollude kadi min mbaɗa représenté komin golloto ko ha aduna o foof wawa yiide hen tigui rigui ko min mamin gartuma ɓoyata dokken ɓeɗo kadi calmina mbawa weltade kadi kolliri weltare mum ko fate 8 mars walla weltare won 8 mars o noon assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moni kala inde mum yettode mum mbiɗa salmina organisé garɗo ɗo o mamma aussi hamin calminma hamin gonde weltare ha alato haaɗi Amadou mamma aussi kadi ko noon hamin belti hande oɗo ñalawma saabi ɗum mbaɗɗon kon ɓiɓɓe wuuro minen kadi jiɗɗon kadi andude holkomin goni dow muɗum ga minen kadi hamin belti hen en kettima hono banimen debbo Bébé Dieng haali haallaji baɗɗi fayida saabu en jii kadi o holli weltare makko no fewi kono noon min dokku konngol banimen debbo kankone o salmina bandiraɓe kankone o haala kadi tigui rigui weltare makko fate garal ƴella TV ɗoyate ɗum noon unité transformation ɗum noon May mbima bisimilla mona kala inde mum e yettode muɗum min mbiyetemi ko Maymouna Sy jeeyami ko ɗo e ƴella comme adjoint secrétaire ensuite ko en même temps komi jeeyowo e nder guure he mi weltima ko garɗon ɗo henna ko onon ƴeewa ƴella TV so gari oɗon dewno minen wawi unité transformation malla mi wiya Jokkere Endam ko weltare no fewi e on jaara kadi min calmini min juurima kadi min keeɗima nane haalama mbak fayida
min jiɗi noon namdade tigi rigui ɗo ete nder inte transformation holko gollete e nder makko? ɗo e nder unité he hamin golla ɗo ko heewi kadi hamin liggoɗo ene ko wayno premièrement men kam min mbaɗa premier min mbaɗa jus uji ɗi kadi min mbaɗi ɗo hay sirop ji ɗi mataw ko soda haran min mbaɗi sirop mbaɗi sirop murtoɗe min mbaɗi sirop follere min mbaɗi sirop ɓohe min dutti kadi min mbaɗi jus uji mum min mbaɗi galetaji jaaɓe ɗi min mbaɗi sauce ñamoko min pewno tamate min pewno sipsiji suhaɓe min pewno kadi buyi jinjeer eyi ɓirɗe ɗe o holno keɓirɗon ɗeɗo kaɓirɗe? e banggue kaɓirɗe min keeɓi ko to Sayed Hunare Sayed Hunare waɗi minen jonnon oɗon min jiiɗo ko wayno jaaɓe ko ɗon mbaɗa murtoɗe en ɗum ɗon so tawi on jiiɗi wadde ɗum beele on jahatan ko sumoyade walla ko onon koye jahata hoccoyde walla en jogui ɓe mbaɗɗon joom mbawa addandon ɗum ha mbawan gollude golle ɗe golloɗon ɗe? e affaire jaaɓe ɗe kalɗa ɗe ɗum kam min meeɗa hoccoyde ɗum min codat tan affaire follere nde ne wonde e ɓohe ɗe ɗumne kadi min coodata min jogui sodo e muɗum ɓen jaaha taccude ya gadda waylo ɓe mbayla eyi caggal ɗum en keeɓi mayi wi wonde kañum en yeeyoya caggal wuuro beele kankone on jogui koyngal no yaari caggal walla ko pasuji makko tan o waɗata walla won projet o ene addi ganduɗa ko wayno auto walla goɗɗum beele o wawa yaltude o wawa yeeyoy ɗum caggal wuuro? ala min cuwa heeɓ ɗum taw min e makko fof min jeeyat kono min keɓani affaire goɗɗum ko minen tan jarliti hamin jiiɗi ɓamtude wuuro ngo kadi hamin mbaɗa pasuji amen hamin jaaha min jeeyi hamin gartira ɗum ɓe jiiɗi fewne ɗo ko sipsi holno sipsi fewnorto? sipsi o min jogui ko grattoir muɗum min jogui pompiteére sipsi pompiteére joni comme exemple hamin yiiɗi wadde sipsi pompiteére somin gaddi pompiteére o min cetti ɗum ha paari min jogui ko grattoir mum min cettat ɗum ha sewa après min caha ɗum min mbaɗi ɗum e sachet ji min keppa min jeeya eyi joni on jii Kadija haali sipsi beele won bawɗo addandemi ko gollal gongal ngal pewdon ko fate ji walla goɗɗum goɗɗum bébé anne holko jubbanta hen caggal Kadija haali sipsi o murtoɗen? murtoɗe somin coodiɗe min gaddi min kewiɗe ko wadde min cammaɗe haɗe laaɓa somin cammiɗe haɗe laaɓi min lootaɗe somin lootiɗe min mbaɗaɗe e barme min goppa haɗe pasa seri pasi haɗe gurƴitima min ceerdaɗe kañum ndiyam ɗam e wonde gaɗudde min mbaɗa banggue somin mbaɗi ɗum banggue min pawta kadi ɗum ɗo ɗum e jeygue he wona e fasde so woni e fasde kadi min ƴeewa sa ƴeewi taw litere ndiyam o ko foti nawde sukara ko mbaɗa hen taw ko jus jiɗɗa wadde ƴeewa tan ko foti mbaɗa hen taw kadi jiɗɗa wadde kadi ko affaire tan dani keram tan ni mbaɗa hen kadi ko foti wonde ko non min pewnirta murtoɗe ɗum min mbaɗata somin mbaɗi noon kadi murtoɗe kadi ɗum kadi ne moƴƴi e joom tension en min jaa min kolli ha joom tension ngaji ɓe min mbi yoɓe cood kañum aussi e jinjeer o kadi ko noon kadi min pewnirta ɗum min jinjeer o kadi hamin kutoro ndiyam ɗam hamin kutoro kadi haako saabu ɗum haako min dentiti ɗum koye ɓoye min mbaɗi ɗum buy jinjeer e buy jinjeer o kadi min dañi hen avantage saabi ɗum komin pewnanno ɗo e wuure ko min mbaɗa ɗum publier yimɓeɓe mbatti yiide ha caggal leydi mbiye yomin mbaɗa minen commande yomin pewnan ɗum en buy jinjeer kañum e ɗiɗo galetaji jaaɓe min pewna kadi min nelda ɗumen toon noon min pewnirta kadi hamin mbaɗi hen kadi jikkeya haade so Allah jaaɓi kadi inte transformation ko yeeso tan kadi faayi so Allah jaaɓi inchallah da ko an woni jaltinowo ɗum aɗa yeeya nokkuji kewɗi beele ala caɗele to banggue ya garta maɗa? cuwa rono min kala ɗum tan par ce que min ɗaɓɓu bureau ngo mais min cuwa wat confirmé rono ko samedi garoɗo o eno min mbaɗata confirmé yidde yaade station ngaji Sénélec e partout e marché ji he ko hen min jinno yettade mais min cuwa ya hen tawono e min formu ɗum rek e ɗamini kam so ma hebde koyɗe jaruɗe? aha mboɗo ɗamini hebde ɗum ko fati e ɗum noon min beltima no fewi beele onon GIE jokkere enɗam ƴella oɗon jogui kadi en jogui projet ji kewɗi ko wayno pelle kewɗe saabu Amadou ene andi ko kalami ɗo ko min jeehi ha Podor min jii toon fedde nanka ko hono ko mbatton ko tigui rigui ko hono ɗum ɓe mbaɗata beele oɗon jogui ɗeɗon jokkodiri faade moɗon ɓen min jogui ɓemin liggotto ko wayno say ɗo formation min mbaɗi o min mbaɗi ɗum ko Hunare e Hunare min mbaɗi ɗum komin pelle ɗe ne kewi par ce que ko wendu bosiyaɓe ne hen Hunare ko hen Horko Ƴele ko hen e Ƴella e Ballil minen foof mbadda formation
ɓe mbaɗal ko maaro ɓe mbaɗa comme komin mbaɗa ɗo ko ɓe curtiner ko maaro ɓe cottat ko maaro ko mbaɗa sahuji ne jeeya eyi pelle ko fedde fof ne jogui inde muɗum taw jiiɗa inde mon nde e fedde fof ne jogui inde mum nan kam so haaldandalle mi anda min belti seeɗa nder mbawno hollude min eko puɗɗon gollude ɗo hete ɗeɗo gueɗe ɓe jaltini ɗo hete koɓe puɗɗi gollade eɓe kolliri ɗum bandiraɓe ɗum noon Khadija aɗa wawi waɗande min gotel e gotel mbawa famminde min hono oɗo butel holko yahata holko wone makko e hol nafoore makko caggal nde pewno ɗum oɗo butel woni hen ko follere nde min pewnat ɗum min mbaɗa ɗum e butelaji he min jogui ko étiquette aji amen min mbaɗa hen pour hamin mbawa dañde client eɓe numéro uji amen téléphone ɗi foof nene hen follere nde nden ɗum ko ɗum min pewnata ɗo hen oɗo butel ne ko wone makko o ko zijaɓe woni ɗo zijaɓe e zijaɓe woni ɗo hen on aussi ko noon min pewnat ɗum ɓoyɗe goni ɗo hen ɗum ɗo min pewnat hamin mbaɗe butelaji he ɗum noon kadi foof min nawat ɗum min jeeya ɗum ɗum ɗo ko guufiya won eyi ɗum ɗo ko guufiya woni ɗo guufiya ko fewdira guufiya ko gawri makko ni sahre so paari après une watte condi e ersawel watte ɗum ɗo e condi e gawri he e ko ɗum watte hen so paari après min mbaɗa sasiji he hen min ñama ko min guitta ɗum koye guesa he somin guitte guesa he min gaddi min lawƴan ha laaɓa min guitti kinde après min mbaɗi ɗum e barme min pasna ɗum ha para min guitta min nani ɗum e machine amin jogui machine pour wawa ñincin ɗum ha waya comme ça comme ni min mbatta ɗum e barme kadi après min defa eyi ɗiɗo butelaji hen homin gandi butelaji vert ɓoli ɗi pewnaka ɗo e ƴella holto guittoton ɗi butelaji ɗiɗo butelaji adda ɗum ko sayed bagage gonɗo ɗo foof ko sayed hunarede eyi merci mbiɗa ene heddi tamate e tamate min gaddande min pasnade min guittata kam ko ɗum ɗo ɗum ha para koyɗe ha para min pasnade min lawƴade d' abord somin lawƴi min pasnade somin pasnide ha gurdo o fuɗɗima iwde min guitta min nirkaɗe somin nirkiɗe ha heddima ndiyam ɗam ɓolam avant ni ko mamin peesa ɗum min ganda kiloji ɗi taw holnode poti eyyi min peesa ɗe somin peesi min gandi kiloji ɗi ko 8 kilo min pasnide ha guuro o fuɗɗima iwde min tellini min nirkiɗe haɗe paari nden woni min ndiyam ɗam ɓola min pawta ɗum e barme he ene fasa hamin guirta ene fasa hamin guirta so yi hamin gaddi nan fuɗɗo tidde min ƴefta vinaigre somin daña limon kam ɓurno somin daña limon min ƴefta vinaigre woni kudduji mo ñamirten ɗo hen bottare ɗi min ƴeewa ɓaari ko kiloji jeetati gonno min ƴefta hakke jeetati muɗum min mbaɗa hen lamɗam ɗam kadi ko ni min jubbirta min mbaɗa hen sa yi min mbaɗi hen ɗum ko pour ha ɓooya par ce que butelaji ɗiɗo kadi aussi kadi wona kecce par ce que somin mbaɗi ɗum hamin paari il faut min gulna ɗum pour microbe o wawa iwde hen min en même temps hamin mbaɗa mélangé sukara o ɗum tahi hayso jooɗima ko juuti bonata ko fati ganda e jarnugol ɓeɗe sukaɓe rewɓe tedduɓe eɗen tottoɗo banimen debbo bébé kañumne haala e dow ko inde mabɓe kamɓe kala e jarore makko faadi gandi tigui e wonande ƴella tv e nder wuuro ngo kala ɗum noon bébé mbima bisimilla arta e mon lawol gongol on calmirama on ñaganama Allah moƴƴere kadi sa yi on gari ga ko neɗɗo kala ne wattoro bandum ɓe wima neɗɗo ko bandum ɗum noon aban ɗum mamma hamin jetta Allah hamin jettuma saabi ɗum siftorde bandum ene tiiɗi saabi ɗum a yi komin golloto min gone dow muɗum ko mbiɗa yomin garga pour mbawa yiide mbawa andude ko woni ga mbawa kadi ɓeydude kadi komin gone dow majjum ko ha yimɓeɓe ɓuura yiide ɓuura tengtinde ɗum kadi minen min mbiyata tan ko alhamdulillahi rabbil alamina kadi hamin jetta Allah hamin jetta ƴella foof saabi ɗum no unité o arɗo e wuuro he nde wiya ko kala ɓiɗɗo ƴellanke yo ar liggo e nder unité transformation kala ka andano ma ande nder unité transformation saabi ɗum minen hande kam cagga hande kam minen wonɓe gaaɓe komin gandano min gande mbaylani saabi ɗum kala ko liggoteno unité transformation garɗo foof wadde minen formation holli minen mbaylani ɗi min gandano saabi ɗum goo ɗeɗo jaaɓe sen koccima en gunan tan moften mbiyen ha ndungu toɓa dakko en ganda no waɗirte en gandi hay ji muɗum eɗen keeɓa hen aussi kadi ɗeɗo tamate
nden en joƴƴinano tamar men ha bona joni hay tamar men en gandin fewnirte keram sa fewnide balɗe ɗiɗi so kuura kuppi firti ko keram ma boni o keram ne wona yontere taw o bonani follere nde aussi ko noon sa joƴinimo ɗo joni hayso kuura kuppi no welduma yarude ko noon jarirta kadi follere nde tanke ne fewna ɗo ko affaire matériel woni ɗo ala hen foof ko jilla affaire paquet aji en ga e ɗum ɗo jen ene change ne hay batte en change a kala ko jiiɗon ɗo en ene rewi lawol kadi kala jiɗɗo jokkodirde amen yo ar unité transformation hedde leegal dow présidente amen ko Thioubay son gari ga inchallah mon taw minen ga ne liggey ko heewi sabi ɗum Mama Sall hande on gari tan on garde amen e bettere kono hamin liggo ko heewi hamin jogui cengle joom jebeɗen hamin jogui cengle makkaji hamin jogui guufuya aussi kadi hamin liggo ga kadi goɗɗum ko heewi hay jaaɓe hamin liggo ɗumen ga jaaɓe ɗe min baylande ɗo kadi ko tawɗon ɗo ɗum tan wawi heddade ɗo hande min dawama janggo min ɓamtata ligguey amen kala jiɗɗo jokkodirde amen yo ar leegal dow so ari leegal dow tan yimɓeɓe foof kadi kala gonɗo ɗo e wuuro he kadi malla caggal wuuro ngo kala jiɗɗo hebde minen numéro aji amen téléphone nana e étiquette aji amen so ƴeewi bullaji ɗi tan ma liire so noddi kadiji Mbodj ma hemminen so Allah jaaɓi inchallah amin ɗo unité transformation Mama Sall min beltinima Allah min beltanimama yallah jokku balɗe ma a jarama kadi min beltima merci jaato transformation saabu ɗum ɗo ko gueɗal tingal so tawi noon hono ko fate journée mondial de la femme haalama alay sago haqqillaji Ƴalla TV wawa wencirede ɗo e to Ƴalla saabu ɗeɗon golle ɓeɗo sukaɓe rewɓe ko dariɓe tindi gam wadde janggude ko fate pirtinole golle ɗum noon bandiraɓe en jii golle mabɓe en jii haala mabɓe e fayidagal mabɓe ɓe ñaagui dendagal bandiraɓe kala ɓiɗɗo debbo ƴellanguito woni walla ɓiɗɗo debbo wonɗo e nder diwan walla e nder leydi ndi yo ƴeew yurnade ɓeɗo sukaɓe ko gollal tingal mbaɗata min mbiya tan min mbiyan bonne coordination golle moon jooɗi peewi vraiment emin ñaagui Allah yo Allah junnu balɗe moƴƴiɗe battane hokkon kadi e cellal e wawde bawal moɗon eyyi ko ɗum noon arno ɗo e ko musidɗo moon tedduɗo Mamadou Sabullo Lingata Mara Sall to banggue technique to ko musidɗo men tedduɗo hono biyete Amadou Won Allah kadi jarama on jarama Umi ko